أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. No mawlora Allah immorde seytaane o ɗo raɗaaɗo ka simoore Baqarati wonɗen. En janngay hannde, si Allah on hoddiri, ila aaya 225 haa 230. E hino kañum aayeeje ɗen. Joomi meɗen daali, "لا يؤاخذكم الله", Allah nanngitirta on, "باللغو", meere, "في أيمانكم", e wondooje mon ɗen. "ولكن", kono, "يؤاخذكم", o nanngitiray on, "بما كسبت", sabu kon ko faggiti, "قلوبكم", ɓerɗe mon ɗen. "والله", no Allah, "غفور", ko hafroowo, "حليم", ko muññiiɗo. "للذين", no woodani ɓen, "يؤلون", wondirayɓe, "من نسائهم", immorde sonnaaɓe maɓɓe ɓen, "تربص", habbitagol, "أربعة أشهر", lebbi nayi. "فإن فاءوا", si ɓe ruttike e nder ɗum, awa, "فإن الله", haray no Allah, "غفور", ko hafroowo, "رحيم", ko yurmeteeɗo. "وإن عزموا الطلاق", si ɓe fiɓi kergal, "فإن الله", no Allah, "سميع", ko nanoowo, "عليم", annduɗo. "والمطلقات", rewɓe sertaaɓe ɓen, "يتربصن", yo ɓe habbito, "بأنفسهن", wonkiiji maɓɓe ɗin, "ثلاثة قروء", laaɓe tati. "ولا يحل لهن", dagantaako ɓe, "أن يكتمن", nde ɓe suuɗata, "ما خلق الله", kon ko Allah on tagi, "في أرحامهن", ka renngaaji maɓɓe, "إن كن", si ɓe laatike, "يؤمن", ɓe gomɗini, "بالله", Allah, "واليوم الآخر", e ñalaande sakkitorde. "وبعولتهن", ko moodiɓɓe maɓɓe ɓen, "أحق", ɓuri foddude, "بردهن", ruttugol ɓe, artira ɓe e dewgal, "في ذلك", e nder edda on. "إن أرادوا", si tawi hiɓe faalaa kamɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen, "إصلاحا", moƴƴingol. "ولهن", no woodani sonnaaɓe, "مثل الذي عليهن", sifa ko fawi kon sonnaaɓe ɓen, "بالمعروف", no moƴƴiri. "وللرجال", hino woodani worɓe ɓen, "عليهن", e hoore sonnaaɓe ɓen, "درجة", darja. "والله", no Allah, "عزيز", ko fooluɗo, "حكيم", ko ñeeñuɗo. "الطلاق", kergal ngal goɗɗo mari artirgol, "مرتان", ko ɗate ɗiɗi. "فإمساك", ko jogitagol, "بمعروف", no moƴƴiri, "أو تسريح", ma accitira mo, "بإحسان", no labira. "ولا يحل لكم", dagantaako on yo worɓe, "أن تأخذوا", nde jaɓitoton, "مما", immorde, "آتيتموهن", ko okkuɗon kon sonna ɓen, "شيئا", hay e huunde immorde e teŋe maa ko jokki ɗum. "إلا", si wonaa, "أن يخافا", hara ɓee ɗiɗo ko huluɓe, "ألا يقيما", nde ɓe ñiiɓata, "حدود الله", e keeri Allah ɗin, nde ɓe ñinnata sariyaaji Allah ɗin. "فإن خفتم", si on hulii yo waliyaaɓe, "ألا يقيما", wonde ɓee resndirɓe ɗiɗo ɓe ñinnata, "حدود الله", keeri Allah ɗin. "فلا جناح عليهما", haray junuubu fawaaki ɓee ɗoo ɗiɗo resndirɓe, "فيما افتدت به", e kon ko ɓe sottitori debbo on hettoo. "تلك", ɗee ñaawooje, "حدود الله", ko keeri Allah ni. "فلا تعتدوها", wota on jaggutu ɗi. "ومن يتعد", kala jaggutuɗo, "حدود الله", keeri Allah ɗin, "فأولئك", no ɓen, "هم الظالمون", ko ɓen woni tooñeeɓe ɓen. "فإن طلقها", si tawii oo ɗoo gorko sertii e sonnaajo on ɗate tati timmuɗe, "فلا تحل له", sonnaajo on dagitantaako kañum gorko on, "من بعد", ɓaawo ɗon kadi, "حتى تنكح", haa resa mo, kañum oo ɗoo sonnaajo resa mo, "زوجا", gorko go, "غيره", ko hinaa e makko, ɓe yiida kadi e mbalndi. "فإن طلقها", si tawii non on gorko ɗon kadi ɗimmo o acciti, "فلا جناح عليهما", haray junuubu fawaaki kamɓe ɗiɗo, bi maana gorko arano on e debbo on, "أن يتراجعا", nde ɓe ƴettindirta, ɓe ruttondira hannde kadi, kono ko sarti. "إن ظنا", ko si ɓe felliti, "أن يقيما", wonde ɓe ñinnay, "حدود الله", keeri Allah ɗin. "وتلك", ɗee ñaawooje lintaaɗe ɗoo, "حدود الله", ko keeri Allah, "يبينها", Allah no ɓannginana ɗee ñaawooje, "لقوم", kono ko wonande yimɓe, "يعلمون", annduɓe. Ɗee ɗoo aayeeje no metti senndindirde moƴƴa non ko ñaawoore ko yowndiri e fiqhu. Haray en yewtay, ɓannginen seeɗa e mu'um, tan on jaɓataa yahen e fof e muɗum. Wondire noon kala heɓuɗo marɗo nganto si waynike haray na ella. C'est pourquoi darsu mo wonɗen waɗde on ɗo ko fii fewndiiɓe ɗo, wonɓe ɗo e ɓe alaa ɗo. Donc no hatonjini e mo bee ƴetta beri ko hatonjini kon e muɗum hara gooto sonjaaki. Ko ɗum woni addude en yaha e laawol aranol ɗo, fii yo mo bee e hettaare mum nden e no ɗumannori noon. Wondiri noon en waawataa kadi heɓude e yaade faale jamaa on fof. En waawataa yahude darsu gooto, tawa mo bee heɓay ko faalaa kon nder ton. Tawa woɓɓe muññoo, ko ɗum waɗi eɗen naɓirta ni fii wota hay gooto sonjo hannde sawaba. Joomi men daali, "Laa yu'aakhidhukumullahu", Allah nanngitirtaa on, "billaghwi", meere, "fii aymaanikum", e woondooje mon ɗen. Hono te laghwul yamin, woondoore meere no mari geɓe. Woondoore nde goɗɗo nanngitirtaake, woonda, ronka yanude e woondoore nden, haa heɓataa junuubu e mum, bi maana. No mari geɓe. Aranun ɗum, fellita goɗɗum waɗi, woonda waɗi, ta waɗaali. Woonda, wallaahi ndiyan arno hanki jemma, ta non ndiyan araali. Ɓanngol e ndiyan araali. Donc, haray nden ɗo woondoore alaa, bi maana kaffara so waakima, nden ɗo woondoore. Woonda ndiyan arno jemma, ta ndiyan araali. Koko feƴƴi. Nden ɗon kaffara fa alaa e hoore nden ɗo woondoore. Maa ɗum, woonda a yi'i goɗɗo, tawa non jaynaa kanko yiɗaa. Non kadi kaffara fawaaki. Maa woonda e hoore, bi maana woonda e hoore huunde nde sikkuɗaa ko ni ɗo, ɓanngoya wonde wonaa ni. No jeyaa e muɗum ka laghwul yamini, ko goɗɗo wiyata e nder yewtere makko, "Laa wallahi, bala wallahi." Neene Aysata no ɓannginiri non ko te laghwul yamini. Amma woondoore nde goɗɗo nanngitirte, si a wi'ii, "Wallahi mi waɗay huunde kaari," maa mi watta. Si a waɗii kon ko wi'unoɗaa a watta, kaffara fawike ma. Si a accii kon ko wi'unoɗaa a waɗay, kaffara fawike ma. Si tawii a takkindiraano e muyɗe Allah ɗen. Si a wi'ii, "Mi yahay Madina, wallahi mi yahay Madina annde, inchallahu." Hay so a yahaali Madina, huunde fawaaki ma. Kono amma so a wi'ii, "Wallahi mi yahay Madina hannde," a ronkii yahude. Haray kaffara no fawi ma. "Wallahi mi yahataa hannde Madina," a yahii, kaffara no fawi ma. Si wonaa hara a takkindirno e inchallahu, haray kaffara no fawi ma. Kaffara on ko ñammingo miskinaaɓe 10, maa holtina ɓe, maa ɗum rinɗina daande, maa ɗum hoora balɗe tati jokkondirɗe, ko ɗum woni kaffara yamin. "Laa yu'aakhidhukumullahu", Allah nanngitirtaa on, "billaghwi", meere, "fii aymaanikum", e woondooje mon ɗen. "Walaakin", kono, "yu'aakhidhukum", himo nanngitira on, "bimaa kasabat", sabu ko faggiti, "quluubukum", ɓerɗe mon, bi maana sabu ko deesuɗon e mum, woonduɗon, Allah ko ɗum nanngiray ma. "Wallahu", no Allah, "ghafuurun", e hoore ɗum le, ko o hafroowo wonande on tuubuɗo, "haliimun", ko o muññiiɗo, o yaawataa kanko. Allah goy hawjaa, a yi'ay ɗo goɗɗo no fajjitoo bonɗi, hara ko an a lanciino on tigi. Goɗɗo waɗayno ko boni ɗo, hara si ko an waawnoo mo, ko ɗon lannataa mo. Allah kan o accay ɗon, hay na Allah o ronku. O ronkataa, ta sikki mo ronki ko ɓe woni huude ɗo. Si, "Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhatu fihi al-absar." Donc, ta sikku Allah no wersidi ko ɓe woni gollude, ta sikku o sutaaki ɓe woni. Ɗi bandiiji ko woni waɗde, ta sikku ɗum mo sutaaki. Ta sikku ɗo ɓe wujjayɓe ministre, ɓe wujjayɓe bandiiji fenaaɓe, ta sikku o sutaaki ɗum. Kono ko o nenni ɓe ko haa ɓa kanko o hawjata. "Wallahu", no Allah, "ghafurun", ko hafro, "halimun", ko muññiiɗo. "Lilladina", no woodani ɓen ñaawre ko kan arde. No woodani ɓen "yu'luna", woondirayɓe, "min nisa'ihim", immorde sonna maɓɓe, "tarabbus", habbitagol. "Arba'ata ashhurin", lebbi nayi. "Fa in fa'u", si ɓe ruttike, "fa inna Allaha", no Allah, "ghafurun", ko hafro, "rahimun", ko yurmeteeɗo. Ɗum ɗo kadi ko ñaawre ko wiyetee ila. Ila ko nde goɗɗo woondirta sonna mum. O woondir. Konngol ɗo ko woondoore ni. Kono konngol ngol gollitirtaake si wonaa hara ko woondirgol accugol yiidugol e ɓeyngu mum. Si goɗɗo woondii, o yiidataa e ɓeyngu makko ko balɗe kan lebbi nayi, maa ko hewtaa ko wiyetee ila. Si goɗɗo woondirii, o yiidataa e ɓeyngu makko. Wallaahi, min e makko min bertel. Debbo on ko haqqe makko. Debbo on no, ko yo o fawe habbitanagol moodi makko. O wona ɗon haa lebbi nayi si timmi, moodi makko ruttitaaki e makko, jonta mo haqqe makko on, debbo on ko yo wullito. Ko yo wullito. Moodi makko no jerdini. Si tawii moodi makko jaɓii artugol, o yana e wondoore makko nde, waɗa kaffaara wondoore makko nden. Awa, si o jaɓaali, o wi'i o wonay ka o won ɗon, haray ko yo ɓe taƴu dewgal hakkunde maɓɓe. Ɗum tindini e jaa. Goɗɗo no duwaa haqqe, no e hakkunde gorko e ɓeyngu makko. Himo joganii mo yiidugol e makko ko fanɗi o nde wootere nder lebbi nayi. Ko fanɗi o, ko fanɗi. Si on tiyay ɗo Amerique, si ko France, mo ñawlii mo ɗum, mo duwaa mo. Ko haqqe debbo non, ko nde wootere e nder lebbi nayi. Mo duwaa so en ɗi hay edda, ko lebbi nayi waɗa. Balɗe 10 fayi e muɗum. Donc haray Lilladhina, no woodani ɓe, yu'luna, wondirayɓe. Wiɗen oɗo wondirgol ko ila, kono ko ɗon gollirte. Wondirayɓe min nisa'ihim, immorde sonna maɓɓe, mana wondayɓe accugo yiidugol e maɓɓe. No woodani ɓe tarabbus, habbitagol. Sonnaajo maɓɓe on habbitata ɓe. Arba'ata ashhuri, lebbi nayi. Yo debbo on kadi wakkilo muñño ɗum. Si gorko on arti e nder ɗum, fa in fa'u, si ɓe ruttike kañum worɓe ɓen. E yani e maɓɓe, mana ɓe waɗi ko ɓiino ko ɓe watta. Ɓe waɗi kaffara wondore nden. Hare fa inna Allaha, Allah ghafurun, ko ghafurur rahimun, ko yurmeteɗo. Si ɓuri lebbi nayi o jaɓaali, o wullitama hoore makko, jaɓa ruttagol, hare koye dewgal ngal taƴi hakkunde maɓɓe kamɓe, ɗiɗo goɗɗo goo jomboyamo, kanko kadi o jomba goɗɗo, si ma ton jine muɗum. Donc, si tawi ɓe ruttike ɓe tuubi, fa inna Allaha, Allah ghafurun, ghafurur rahimun, ko yurmeteɗo. Wa in azamu talaqa, si tawi kadi ko ɓe acciri, ko ɓe wondiri, ɓe tertori debbo on, ko décision tergal. Tawa ko anni e wonde aɓe, koye ɓe seedi, koye debbo on ɓitto ha yaltana hoore mum. C'est pourquoi no woodi worɓe goo, ɓaawi ɓe andi ko kamɓe jogiti dewgal ngal, ɓe jaɓata accitugol. Ko ɓittingol debbo on ha wona kanko torti hoore makko. Si ɗa mari droit an gorko on, sa heɓi lorra, ɗa mari droit wigo mi jonniti, lanni. Kono ɓe jaɓata ɗum. Ko jogitagol ɗon, letta ɗon, ha tawa ko debbo on sorti e torti hoore mum, wona ko kanko torti hoore makko. Ɗaɓɓugol tun, e ngantoyi. Donc, sellata ka on tigi lorrira debbo on fi yo torto hoore makko. Few woni. Sellata woni few. Wa in azamu talaqa. Si tawi kadi ko ɓe wondiri accugol taƴagol mo ka suudu. Ko décision tergal. Fa inna Allaha, na Allah, sami'un. Ko o nanowo kala ko wona wawlede, alimu, mo andi kadi anneji ɗin fof. Ɗum ɗo ko kambani. Yo worɓe, wonɓe lorrude sonna mum ɓen, ko enen kambana oɗo kamba, wota goto nangu e lorrugol ɓengu mum few woni, duwa ka fes. Wal mutallaqatu, ñaworre ko kam yaltutude. Wal mutallaqatu, rewɓe sertaɓe ɓen kadi, yatarabbasna, ɓe habbito, ɓe anfusinna wonkiji maɓɓe ɗi, yo ɓe habbito, ɓe muñño ka dewgal moodi maɓɓe, salasata quru'in, laaɓe tati, woɓɓe ne fiila e tati. Fiilo laaɓa une fois, fiilo laaɓa deux fois, fiilo laaɓa trois fois, so on tigi laaɓi, hare ko yo hoto hare dewgal lanni hakkunde maɓɓe, ko edda faanda ɗo. Edda ni. Ɗum ɗo ko edda. Edda hombo, edda sonnaajo wonɗo yiide lewru makko. Sonnaajo wonɗo yiide lewru makko, tawa o nawyaali, o taƴaaki, bi maana wonaali haa o nawyi, tawa o acciti yiide. Si mo yiide lewru makko, edda makko ko laaɓe tati kontete, wona lebbi ɗe kontirte, ko laaɓe ɗen kontirte, woɓɓe na ko fiilayi on. Si tawi woni ko mo naadaaka e suudu, edda fus ala. Mo jombi jiwo ɗo, jo naadaali mo e suudu, de, tergal yani, edda fus ala. Ko yo mooɓu tun o yaha toon mar jawdi o jonna mo o yaha. Ɗum noon kadi ara yeeso ga. Si tawi woni ko sowiiɗo, sonnaajo on ko sowiiɗo, edda makko on ko nde o jibini boobo makko on wo. Si tawi ko edda keengu, si ko keengu, ko lebbi nayi e balɗe 10. Si tawi hara woni ko mo fiilaye mum majji sabu nawnaare, sabu nawnaare ma sabu jibingol, ko accugol haa ella on, si ko ella anndaaɗo, ko accugol haa ella on iwa, o fiilo, o kam o eddinora fiilayeji tati, ko ɗum woni ka ɓangina kon, ko raɓɓiɗi kon e ko ɓangina kon ka defte fiqhu. Wal mutallaqati, rewɓe sertaɓe, tahabbasna, yo ɓe habbito bi anfusina, wonkiji maɓɓe ɗin, salasata quru, illa ɓe tati. Ɗum noon worɓe ɓen no mari probléme ɗo moƴƴa noon. No fanɗi e nder yimɓe men ɓe gollirayɓe l'islamu hella ka kergal. Masha Allahu ka dewgal, yahete mawɓe ɓen tumbondira, huma noon labira. Kono si kergal awiyanugol, ko ɓuri kon sara l'islam gollirtaake ɗon. Ko honɗum l'islam wi ma hakkunde ma, hakkunde kergal ngal, hon l'islam wi? Si tawi rewɓe yimɓe ɗiɗo, ɓe humdirama dewgal, ɓe rendi e dewgal, sellungal, ma ɓe rendani. Si tawi lorra heɓike nder ton, ta fo lorra on wawataake itteede so ma ɓe serta. Lorra o wonɗo on nder ton, tamƴinaaka, si woni ɓe serti ɓuroya, lorra on ɓuroya ɗon. C'est pour que an wona wonde, an e oɗo on sonjike, ɗi famille ɗiɗo, ɓengu makko ɓe sonjike moƴƴa ka dewgal maɓɓe, jerno ton moƴƴa. Kono si ɓe serti sonja on ɓuroyay ka ɓe woni ɗon, ɗon haray ko ɓe muñño. Si tawi noon sonjaago ɓe tamƴinaaki sonjaago ara yo ɓuro ɗon, haray ko ɓe sertu. Yimɓe no serte. Kono ko honno sertirte? Gorko on ko yo o wi'u o acciti ɓengu makko. O joɗɗina mo edda ka sambur ka o woni ɗon. O ñammina mo wano o ñamminirta rewɓe makko heddiiɓe ɓen non. O horsina no horsinirta ɓeya non haa o laaɓa nde laabi tati. O ƴetta bagage makko on, o natta ka mawɓe makko ɓen. O yeetoo ɓe, o jonniti, o joɗɗini edda lanni. Kono enen ko ɓuri kon, ko nanata ko mawɓe makko ɓen joɗɗini mo edda. Min ɗo ko ɗum ɓurata yottaade e an. Mo hawre yani hakkunde mum e ɓeyngu mum, tawi fof ɓe serta. O joɗɗini mo ka suudu makko, o dépense mo ɗon haa edda on timmi. O natti mo ka mawɓe makko, ɓe okkori mo jawdi, o yaadi e mum. Ɗum no fanɗi waɗayɓe. Mi anndaa hay gooto min waɗuɗo. No gasa no ngara goɗɗo e mon no anndi. Min non hay gooto, sertuɓe buy miɗa anndi. Kono mi anndaa hay gooto gollirɗo on no sar l'islam, ko l'islamu le on no wii en ɗum. Kono ɗum alaa ka gollitireede. Donc, haray Allah daali edda ɓee ɗoo on wonɓe yiide ella maɓɓe on ko laaɓe tati, maa fiilayge tati no lurra hakkunde karamokooɓe ɓen. O quru'in ɗoo ko athaarun kaa ko haydi faandaa ɗoo. Kaa ko fiilayge no lurra. Fof e muɗum ɗoo ko fiilayge tati, ko laaɓe tati awa. Allah daali, "Wala yahillu lahunna", dagantaako ɓe sonnaaɓe kadi, "an yaktumna", ɓe suuɗata, "ma khalaqa Allahu", kon ko Allah tagi, "fi arhamihinna", ka renngaaji maɓɓe, "in kunna", si ɓe laatike, "yu'minna billahi", ɓe gomɗini Allah, "wal yawmil akhir", e ñalande sakkitorde. Si tawii sonnaajo on ko gomɗinɗo Allah, wota o suuɗu ko woni kon ka reedu makko. On ɗum non, o yi'a laaɓal, o inna o yi'aali. Fii tun yo o neeɓu ka moodi makko ɗon. Maa o ronka yiide, o inna o laaɓi, fii yo o hawji no ɓe seedira. Sellata. Ko no woni feƴƴirde non, ɓaa ko kanko anndi ko honno o wondi e mum. Kanko anndi si himo yiide, kanko anndi, enen min annda. Ko hakkunde makko e Allah ton anndi. Himo fiilaade ni ka wala fiilaade. Si tawii o yi'ii, ko yo yeeto waɗaaɓe seedee ɓen, awa, mi yi'ii an. Si o laaɓi, o yeeto ɓe, a mi laaɓii hannde. Dagantaako mo ka o suuɗa ɗum nder ton. Wa kadhalika dagantaako mo ka o suuɗa haray mo wondi e reedu. C'est pourquoi no jeyaa e hikma ko edda sarqiniraa, fii wota leƴƴi ɗin ukkondir. Wota goɗɗo sowo ka moodi makko, o yalta tun, o jombo e nokku, o heɓanoya gorko goo. O heɓanoya gorko goo, taa ko ɓeyngu, ko ɓiɗɗo goɗɗo, o ukkindira leƴƴi ɗin. Ko ɗum waɗi o wi'a yo woni edda, si tawii ko ɓuri kon, o laaɓii nde laabi tati. O fiilike nde laabi tati, hara e reedu alaa ka, hara ɓiɗɗo alaa ka reedu makko. So wonaa ɗum ko ɓuri jaalaade kon, sonnaajo si tawii hara woni imo ƴetti reedu, o yi'ataa ella. Si on tigi yi'ii ella ka reedu, hara ella on ko ƴiiƴam bonɗam woni yaltude, hara kontataake fiilayee. Hatta o juula, hatta o hoora. Sonnaajo fiila si yi'ii ella. Hatta o juula, hatta o hoora, ko ɗum woni ko selli kon, hay konnguɗi karamokooɓe, so wonaa ɗum Akhdari on kan no nana yewtude. Donc haray o wi'i, sel ko no jeyaa e hikma ko sarqiniraa edda, fii si tawii sonnaajo on no wondi e reedu, hara o jibinanaali on ɗon gorko goo. Ko ɗum Allah daali, "La tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amran." Ɗum ɗon kan no jeyaa e hikma goo kadi, fii hawnaaki giggol ngol arta, ɓe yo ɓe sertu dewgal ngal, bi maana sirte ko wonanoo kon, e ko joɗɗinaa edda kon o artire. Allah yewniri waaseede suuɗugol maɓɓe, ko woni ka rennga maɓɓe on, si tawii ɓe gomɗini Allah ñande sakkitorde. "Wala yahillu lahunna", dagantaako sonnaaɓe ɓen, "an yaktumna", nde ɓe suuɗata, "ma khalaqa Allahu", kon ko Allah tagi, "fi arhamihinna", ka renngaaji maɓɓe, "in kunna", si ɓe laatike, "yu'minna billahi", ɓe gomɗini Allah, "wal yawmil akhir", e ñalande sakkitorde. "Wa bu'ulatuhunna", al ba'al ko moodibbo. "Wa bu'ulatuhunna", ko moodiɓɓe maɓɓe, kañum sonnaaɓe joɗɗinaaɓe edda ɓen, ko moodiɓɓe maɓɓe ɓen, "ahaqqu", ɓuri jojjude, ɓuri foddude, "bi raddihinna", ruttugol ɓe, artira ɓe ka dewgal. "Fi dhalika", e nder edda on. Si tawii gorko joɗɗinii ɓeyngu makko edda, he, mi joɗɗinii o edda, edda on timmii, mi accitay mo woni. Mo faala wona lebbi 2. O inna, he, mi hirtii nani, ko min joɗɗinoo edda, mi hirtii. Gorko no mari droit ɗum. Mi hirtii fodde timmaande laabi tati. Si timmii non nde laabi tati, a joɗɗinii mo edda ko troisième fois ɗon. Ka o jooɗi edda ɗon, an e makko on gayni. A artirtaa mo hannde kadi. A wiyataa mi firti. Ko ɗum waɗi, enen worɓe ɓe reenɗen e moƴƴa. Buy min miɗa anndi, buy e yimɓe ɓe tawata ko accituɓe ɓe mum ɓurde laabi joyi. Ɓe wondi ɗon. Heɓe jiiɗo ɗon fattu. Si on ɗum dewgal tan to hakkunde maɓɓe hannde kadi. Mo acciti ɓeyngu makko ɓurde nde laabi tati, haray ɓe gayni. O dagitantaako mo so wonaa nde gorko goo jomboyi. Won ɗum arata yeeso gaa ni. Donc, watte len toɓɓere moƴƴa, wa anndinen kadi ɓe anndaa ɓen fii mu'um. No fawi en si en anndi, anndinen ɓe anndaa ɓen. Wa bu'ulatuhunna, ko moodiɓɓe maɓɓe ɓen, ahaqqu, ɓuri foddude, bi raddihinna, ruttugol ɓe, artira ɓe, fi dhalika, nder edda on, kono ko sarti. In aradu, ko si tawi kañum moodiɓɓe maɓɓe ɓen ko ɓe faala, islahan, ko moƴƴingol. Hara na anniye artirgol mo lorra, tampina mo tun. Few woni. Ɗon haray moodibbo on no mari droit wiigol, awa ko min joɗɗino ma edda, haray mi firti. O andina waɗnooɓe seede ɓen, awa mi artiri ɓeyngu an hannde. Si tawi noon woni haa edda on timmi, o wi o artire, haray fo dewgal kesal hume hannde kadi hakkunde maɓɓe, si tawi yonaali kerde tati. Naam, o wi kadi, wala hunna, no woodani sonnaaɓe ɓen, mithlu alladhi alayhinna, sifa ko fawi ɓe kon, bil ma'rufi, no moƴƴiri. Ko woni ɗum yewta ɗo, ko sonnaajo ma on duwa ma kon, waɗangol ma moƴƴere, yiɗugol ma, teddingol ma, gollangol ma, an kadi ko ɗum duwaɗaa mo. An kadi a yiɗay mo, a teddinay mo. He, ko ɗuma, ko tom kan, ko ɗuma, o tiro bi, ko penalty hakkunde mon. Ko waɗanay ma kon, ko ɗum waɗanta mo. Ko ɗum waɗi Aliya wi o kanko mo yiɗi labinanagol ɓeyngu makko, noon o yiɗino ɓeyngu makko labinana mo. Na wiigol an ko dictature tun e hoore makko. An kadi no faaliraɗaa non yo o wa'ane. An kadi wa'an mo non. Wala hunna, hino woodani sonnaaɓe ɓen e haqqeeji, mithlu alladhi alayhinna, sifa ko fawi ɓe kon, bil ma'rufi, no moƴƴiri. Si wonaa tun, Allah daali, wa lirrijali, hino woodani worɓe ɓen, alayhinna, e hoore maɓɓe, daraja, daraja. Hella ka ardagol kam, bi ma'ana. Darja on ɗo wonaa ka iimaanu maa ka Allah. Amma ka Allah kan darja on kon ɓuri towde. Inna akramakum indallahi atqakum. Amma ɗo on hella ka société, ka suudu, ka huwondiral ton, ko gorko o woni chef. Allah ardini gorko on e hoore, sabu Allah daali, lirrijali, ar-rijalu qawwamuna alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ko worɓe ɓen woni ko ardi e hoore sonnaaɓe ɓen. Naam, wa lirrijali, no worɓe ɓen, alayhinna, hoore maɓɓe, darajatun, daraja. Wallahu, no Allah, azizun, ko foolɗo, hakimun, ko ñeeñuɗo. Fii mo fooli, goɗɗo dartotaako mo, o watta ko o faalaa wo ko alda e hikma. Allah kala ko watta kon ko no wonde hikma. O tagata ko niinama ni. O sar'inirta niinama ni. O daginirta niinama ni. O harminirta niinama ni. Kala ko o waɗi no wonde e hikma. No woodi nafoore, maslaha wonɗo nder ton, fii wonande jeyaa makko ɓen. At-talaqu, si wi'e ɗum kadi kergal, marrataani, ko ɗasa ɗiɗi. Kergal ka goɗɗo mari artirgol ɓeyngu makko e mu'um, ka dewgal mu'um. Ka mari artirgol no, ko ɗate ɗiɗi. Fa imsakun, ko jogitagol yo worɓe jombuɓe, ma faalaaɓe jombude. Si a jombi, ma ɓa ɓeyngu ma won ɗon ka ma, awa ko jogitagol bi ma'rufin, wondire no moƴƴiri. Kala ko moƴƴi kon, waɗan mo. Waɗana yimɓe makko ɓen. Aw, ma ɗum, si tawi hara ko liddu ɗum kergal ara e woni, aw tasrihun, ma tasrih ko accitugol ɓoggol. Accitugol, si ɓe jogii ɓoggol nagge ngen jooni, a accitii ɓoggol ngol, wiyama tasrih. Awa ɓoggol, iɗa anndi, sonnaajo si dewgal humaama hakkunde makko e gorko, hara o ƴettii ɓoggol, o waɗii ka daande makko, o jonnii gorko on. Ka gorko on faalaa o, ko ɗon o yaati, hara o ɗowiima. Jooni non ko wiyetee kergal, ko firtugol ngol ɓoggol ɗon, debbo on hannde kadi yaha ka faalaa o. Jooni non Allah daali, fa imsakun, ko jogitagol ngol ɓoggol, ngal dewgal, jogitoo bi ma'rufin, no moƴƴiri ka sariya, waɗana haqqeeji makko ɗin foddetaaga. Hiwa, reena mo e kala ko wiyetee bone ko lorta ɓeyngu makko, lorra mo. Aw, maa ɗum si ɓe sertay, tasrihun, accitira mo, bi ihsanin, no labiraa, hara taƴondiraali e musidal ngal fii ɗum, taƴondiraali e debbo on fii ɗum. Ko heewi kon, si goɗɗo seedii e ɓeyngu makko ɓuri kon, ɓe tuggindirta hannde kadi, ɓen ɗon taƴondiray. Ɗum ko problème non. Ɗum labaaka woni few. Allah subhanahu wa ta'ala daali, wala yahillu lakum, dagantaako, wala yahillu lakum, dagantaako on yo worɓe, an ta'khudhu, nde jaɓitoton, mimma ataytumuhunna, kon ko okkuɗon sonnaaɓe ɓen, shay'an, hay e huunde. Fewndo tawno hara mo no moori kinal, ñiiƴe ɗen fof no rawni. Ɓe enɗi ɗum no darwa pom. A fewndo eɗa welti, a okkiima, a o wilaaɗo ko an jeyi. A waɗaali haqqille, a teŋiriimo ɗo jooni e taasi. A teŋiniri mo 100 millions. Dewgal ngal fuɗɗi boni, lorra heɓike nder ton, a wi mi jaɓiti. Sellata de ko okkuɗaa mo ko. Si a okku mo. Si a okku mo, ko kanko jeyi. Ko o teŋiraa kon, ko kanko jeyi. Si ko milliard. Si nayi makko ɗi woni wuro, sellata ka ƴetta hay gootum e majji. C'est pour lui. Ko Allah daali, "Wala yahillu lakum." Dagantaako on an ta'khudhu, nde jaɓitoton junngo maɓɓe, nde jagoɗon junngo maɓɓe, mimma aataytumuhunna, immorde ko jonniɗon ɓe kon, shay'an, hay e huunde, sellata. Sellata dey. Illa, si wona, hara ko gorko on jaɓiri, ko o jonni kon ɓeyngu makko teŋe. Illa si wona an yakhaafa, hara kamɓe ɗiɗo ɓe hulu, alla yuqima, wonde ɓe ñinnata hududallahi, keeri Allah ɗin. Hara kamɓe ɗiɗo jombindirɓe ɓen, ɓe huli. Wa in khiftum, si on huli, ko homɓe yewta ɗo jooni? Ko mawɓe gorko on e mawɓe debbo on. Musidɓe ɓen ɗiɗi. Onon ɓee ɗo musidɓe, o gorko e o debbo, si on huli, alla yuqima, wonde ɓe jombindirɓe ɗo, ɓe ñinnata, ɓe tabintinta hududallahi, sariyaaji Allah ɗin hakkunde maɓɓe. Ɓe alaa tottude haqqeeji Allah ɗin hakkunde maɓɓe. Ɓe alaa tottude haqqeeji maɓɓe ɗin hakkunde maɓɓe. Haray fala junaha alayhima, junuubu fawaaki ɓe ɗiɗo, fi maftadat bihi, e kon ko ɓe sottitori, ɗum ɗo kadi ko wiyetee khul'u. Khul'u, solugol. Ɗum ɗo kadi ko ñaawore goo e ñaawoge kergal. Honto solugol? Ko nde debbo wonata e senngo ley gorko. O lorro haa o tampa. Tawa hannde kadi o alaa waawude wonkii makko kin e tenugol ɗoftagol moodi makko. O alaa waawude waɗangol mo ko o haani waɗde kon. Ɗum non, alijanna makko on ko ɗon heɓotoo. Tawa o ndaara si o yaltaali ɗo, o perda woni anna makko, perda laahara makko, oo ɗoo gorko. Debbo on no mari droit wi'ugol, awa, haray ko teŋirɗaa lan ko 1 million. Haray e hino ɗi accita. Ko de so ko khulu. Gorko on no mari ko fawi debbo on, gorko on ko jaɓugol. Obligatoire, fof o jaɓa. Fof o jaɓa. Si tawi woni o jaɓi kadi, haray edda on ko lewru wooturu. Ko fiilayru wooturu. Istibra. Debbo o, haray gorko on kadi alaa droit artirgol mo. Wi'a, "Min mi artini mo ko a ɓeyngu an o," fodde o jaɓi mbuuɗi. Dalil ɗum ɗo no ari ka hadis. Sahaabaajo goo, mi mantaaki innde makko nden ka mon ɗo ni. Sahaabaajo goo, ɓeyngu makko arno ka makko, aka arno ka Nelaaɗo. O wi'i, "Yo Nelaaɗo." Ko ayo Nelaaɗo. Min, mi añiraa moodi an sabu diina. Wonaa jikku fes mi añiri mo. Kono non miɗa añi heeferaaku ɓaawo gomɗinal. Mi ronku ɓernde an ɗen jiggol ngol, mi ronku won hakkunde an e makko. Haray mi faala hettugol hoore an ka oɗo gorko. Nelaaɗo maaki, a jonnitee mo jardin ko o teŋir maa kon? Debbo on wi'i, "Hii." Onsay debbo on, gorko on nodda. O yeeta, o wi'i, "Mi wakkilaaki." Nelaaɗo maaki, "Alanaama si wonaa ɗum." Gorko on hetti ko o teŋiri kon ɓeyngu makko, ɓeyngu makko mooɓi bagage hooti. Donc, haray ɗum kan ko ɗate goo, immore ɗate ko wiyetee kon kergal. Allah subhanahu wa ta'ala, "Wala yahillu lakum, dagantakum, an ta'khudhu, nde jaɓitoton, mimma ataytumuhunna, kon ko okkuɗon ɓe, shay'an, hay e huunde, illa, si wonaa, an yakhafa, ɓe hula kamɓe ɗiɗo, alla yuqima, nde ɓe ñinnata kamɓe ɗiɗo, hududallahi, keeri Allah ɗin. Fa in khiftum, si on huli, alla yuqima, wonde nde kamɓe ɗiɗo ɓe ñinnata hududallahi, keeri Allah ɗin, fala junaha alayhima, haray junubu faaki ɓee ɗo ɗiɗo, fi maftadat bihi, e kon ko ɓe sottitori. Tilka, ɗee ñaawooje ɗo, hududullahi, ko keeri Allah ni. Fala ta'taduha, kono no ɓuri kon e yimɓe ɓen ɓe jaɓaali huutorde ɗii ɗo. Wota on jaggutu keeri Allah ɗin, respecte sariya Allah on hakkunde ka dewle. Ko ɗum waɗi ko woni barki haa yalta hakkunde mo'on. Si tawii dewle ɗen regilaali, haray ko iwata kon to regilta. Wa man yata'adda, kala jaggutuɗo hududallahi, keeri Allah ɗin, fa ulaa'ika, no ɓen jaggiteeɓe keeri Allah ɗin, humu zalimuuna, ko ɓen woni tooñeeɓe ɓen. Ko wiyetee jaggitagol, jaggutugol keeri Allah, ko accugol ko Allah waɗɗini e hoore ma, maa huuwugol ko o harmini e hoore ma, hara a jaggitii keeri Allah ɗin. Fa in tallaqaha, si tawii gorko on accitii ɓeyngu makko nde laabi tati, kerle tati, fala tahillu lahu, Debbo on dagitantaako kañum gorko on hannde kadi, min ba'di ɓaawo ɗon few, hatta haa tankiha, resa kañum debbo on zawjan, gorko goo, ghayrahu, ko hinaa kanko. Goɗɗo goo jomboya mo, tawa kadi wonaa négociation waɗaa. Mbari yaw jombanaa lan ɓeyngu am, o accitanaa lan. Sellata. Wonaa kadi yo o jomboy kadi yaha mere mere noɗaa ɗon haa ɓe serta. Tawa ko an kadi saggiti ɓe sertude. Sellata woni few. Haray Nelaaɗo no huɗi, sallallahu sallama, daginɗo e daginanaaɗo. Waɗa ɗen négociation, fii yo debbo on dagitana gorko makko, accitaa ɗon, ɓe fof ɓe huɗaa e konngol Nelaaɗo sallallahu sallama, ɓe fof ɓe huɗaa. Donc, haray si tawii on tigi accitii mo kerle tati, tawa gorko, debbo on jomboyaama, si o jomboyaama kadi rideau jippinaaka hakkunde maɓɓe ka suudu, haray toujours marsaani. Sabu e debbo goo arno ka Nelaaɗo, tawi mo faala artugol ka moodi makko arano on. Nelaaɗo maaki ka raɓɓinɗingol o, haa meeɗa njuuri makko ndin, o meeɗa njuuri maa ndin. Bi maana haa dakamme feƴƴa hakkunde mooɗon. Fodde ɗum waɗaali, sellataa ka gorko on, ka debbo on ruttitoo ka moodi makko arano on few woni. Hara kadi wonaa kadi moodi makko arano on faggitii. Few woni. Allah subhanahu wa ta'ala daali, fa in tallaqaha, si tawii kadi on ɗon gorko ɗimmo, si on ɗon kadi accitii, fala junaha alayhima, haray junuubu fawaaki kamɓe ɗiɗo, an yataraja'a, nde ɓe ruttondirta kamɓe ɗiɗo, bi maana ɓe arta e dewgal hannde kadi, haray junuubu fawaaki ma, kono ko sarti in zonna, si ɓe fellitii jooni, an yuqima, wonde ɓe ñiiɓay, ɓe ñinnay, ɓe tabintina hududallahi, keeri Allah ko waɗi kon hakkunde resondiri ɓe. Wa tilka, ɗee ñaawooje, hududullahi, ko keeri Allah ni. Yubayyinuha, mo ɓanginana ɗum, li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuna, annduɓe. Haray ko yewtaa kon ɗoo tun yonataa dey, wi'ugol on tigi faami fii dewgal. No fensitaa ka defte fiqhu, hara enen ɗoo e résumé seeɗa ni, awa kadi, hinaa hay sarhu mi fonti yeeso an ko simple mun ndaarde. Ko ko yenu wo ko maandi si mi woni fillii ɗoo, yo Allah hawru sawabu, wallahu a'lam.